la obe kula no da bugore kono min non ayi accala o kadi yari kalam nda ko no quartier gi andi joni o aduna no hulbi ci dawite ko hulsini a wattore aduna wattora biji din fom joni ko fi holto ko juway to so koy ndaba ko se harabu so ko no round se ko fi dum ko juway le jabata to ko de mawdo be happy to ko foke pai ko to so ko wa mabbe le alla no holli lan pai ko no bebi na ju to so ko moja wa jokude imendana amoye Allahu akbar beta no bebe se la pai kui ono ponu de pandane don taw ko ciu gombo fala on parce que enen ido den andi yo Allah andi ndir yam jingirta wo mo indi nyamata nyiri wattun wo wedi to nano nyamo dara ana ma konsi ala sabono ay ko jugo ombo fala on bi enni ya Allah danda ma ya harano yo da arano dari ma ya da o yo sinin Allah danda mi yettude bok diba ko an bum fo mi sutina jum bobo Allah danda acem danda won ko mi hewtu ko may ko ta fala danda je hunda wotere awa joni lando ko hondu ni fa ya dun tappon kayasi e debbo go accon lando Kau bay mi watta zippu mini don sekkuda mi feƴƴani ɗum min si a watta jilba haray ɗawai mo gude yaltanagal ɗo min kam mi fewti ɗo min go a waɗa jilba waɗa soksi dumoɗa har hay simi iwti goɗɗe hiɗa ɓeddiniga ɗum fof puwat har mi yiyata yeeso ma ngo ha weta bimɓe mi liɓaɓe pension mi yaha mi woni e noon Yolong fihon wondon landorade na koy tijji woto sukol kayas ko hon dir ko hon dara tombe ha iyombe parce que min no fala bum a fosu gita buma no modi fosu gita ande awa fosu gita ande bay ko moni gita ande won moni gita ande fosu de mawbe ni fosu ande diriyan be tenta fosu awa hino Kapijan be waktu cinta pantalon du moro mesli pia kamu dayang ini asli kok mempala dayang kasum dayang india lo are kasih dayang tunda are kasih bilang sih kuda nini lo wadi ko ani yo karena nada go ju to ko so fe ai ko kaya mana nda ko solution no kero tikele ya Aku me kami foto sina dunia ko landi ko la ko ni musila hako mi yata na mimi yahi ko mi woni yawde mettondo mi jite mo ya to lan ni mi jita on lan ni famde ko fango kerote on tu me wawa yibdu bay min kad mi la wawa yatu ta asu ko mbobom taccu apa bay min kad mi la wawa yatu mi da asu ko mbobom taccu me hottoda Bukan duit, tak api. Nak fala dong. Ni tak api. Mian ni ko fala, pai ni do jodi ko sudah dong. Orang anda banyak. Oh telefon lo fikon, konektor anda. Oh itu mem telefon mo. Kan le ko kuat. Kan le ko ngomai. Ko di jam. Ene. Kau si don dikki. Ai pijo ni jam mo si liu ki gonne. Minen de tai ko bire di jadi. Pai dan ini taga on. Dum do veli la makya. Jadi dapat jadi ko bire di handling di kola. Sini pun di ke hamo ni. Mi pun jadi sila be otor di dalam tapo. Itu yo hena. Wayau. Lewat dai bai bai. Yau. Minga mau emak tengah healthy kami ungko dia. Paling saya hidup lihat kita video ni tak fast. Video ni tak. Ayah dah tu. Apa ni aku nak tu? Dah jam. Kita di mana? Mau ke mama? Oh, enggak. Wow. Tahu. Kukiral, kona gore. Anon jual ni andas pohon galemung mina biraima. Kamu follow me. Mingong. Mi andira ma oji kudo. Oji ko ngi oji. Oji ko tato be jogida. Amen. Tain nangane ko da ngonno.
Parce mi anda ko no jikku mi jogi don haalude. Anda jikko mo jogiɗa? Jonno ko no jikku jogi ba. Mi wiima ko jikku ta toɓɓe jogiɗa. On wondu. Jikku cagawo. Woni jogiɗa. Mi no len wadde ko debbo goto mi waɗa. Ene. Fulangal a wawngal ka a hoccugal. Bakka haale ko mbi meddi ɗon parce que na hawdi ɗon Ko jikku banni joni woni ma yeeyirde. Mi wayrano le. Ɗiɗamare on jikku bari. bana min degi mi fini mi tawi ɗum ɗon no waɗe dokkiti. Yo joggo yiɗa no waɗe wo banko natɗa no waɗe wo an kadi a waɗa. Armade parce que mi kam no waɗede sun kadi sin waɗi ɗum ɗon. Ngal men ngal fof kombo yiɗa no waɗa. Baabin ma ha ɗo ko ɓarta ko feƴƴinta ɗo hani ko fisa ko yagal wona haalede fin ka targol metol ngol ka nde ɗum o laatiraji ka jumma ma sikku no rewɓen kam misidede fof kanko dartiraynoɓen ka Bakka seleri. tawi a jenti mi yiɗa ko hombo yirɗa ɗum Ko maaro lanni ka ko ndu lanni mi sooda mi yalta. Landi si maaro lanni ko suudu ga mi sooda mi yalta. Pakol na hinde. min wala weelaɗi mbuuɗi ma komi weela o mi haccan haala ɗi mbuuɗi ma ɗo ñande sintina sindere waɗɗa kadi ay ka tan nden ɗo ɗa 100 francs liɓuɗa ɗo mi yafanakima mi yallanakima Aw. Ɗiɗi ɗo laabi. mbuuɗi tonnudigo e mi nana wiye ala kono ɗi mbuuɗi ma no ɗaɓɓirtaɗe mi faala kadi Wayni lengini ko ni no jok saare. kono jokkuɗa ma min mi tawaka e nde fedde ɗon kon comme enen kon ɓokkuma e nde fedde E goto ko kallam. hay goto okkani E goto ko kallam ba. hay goto hokkani ma joni ɗa weebude o wonkima ko e bande on ne Bakka tawi nan faala. e Nan faala. ɗa faala mo wiya Ko ya na e ne ko labduno la wiye. hay ko ɓorniɗa hay ko ɓorniɗa hay ko ɓorniɗa ajo yo allah ayne nani mi haalanima a teggito a teggitaki mi haalnima a wattan yiila jiɗi ndaara nano e ñaamo a ndaarali piyori wondema ñaamude ndi woɗɗakima Faala non. Fallo di la mia vita. E mi dava. Ok. Davanti. Yo. An asikure. Aglama on fop. Kan pere tanga maru. An asikure. Anak mandami fusu. Ada nak jadi mau yang kau tu no. Kak asal jadi mau kuliah yang kan kumpul kiki. Saya asal cerita lagi. Sekarang lagi kami yang kau. Sekarang alam yang gas asal jangan lagi mah. Apa yang awak nak dengar cerita? Oh, oi. Kuat ayah orang kalau deh. Kono ye andi kombo wonla ye andi kombo wonla si a jaɓali e watte ko fakkere mi woori an suga jottoɗa gollata goɗɗum ɗum ko bekkitoma a golla ha golla a jaan ɗiyamɓe kadi ayi ko cemare ga awa golle na golle simi mayali mi anti ba non ne anti ba mi wi simi mayali si Allah jeng mi anti ba mi golla si yang lagun mirame antu ande ko men binke kon ay hore man wa'i mi mo ala temes ye piyo ko bo
mi takka ante bargo tungoma zippu min e robu min ko watta haggila hande mi dara e feere nano mayra mimi wayata de ko jaaja watta